السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بندرابي سيلابي مصيبة تدوبي هتشير بأودو سها يا أيا وحبرير دي تلفزيون الموريتانيا ونشال منام ونجتام غورفوف إندي من يتو دمون هون بندر ليد اشتغل ليد ونياغ نام الله مجر اشتغل يتو دي الله يجول دي نيلانو محمد صلى الله عليه وسلم ميتي جنابي من روبي اوربي نياغي ما الله كدي asankiɓe ɓe yo allah harnu ɓe aljanna firdaus al ala nelaɗo wona jatiji mabɓe kamɓe e dendagal mayɓe julɓe heddiɓe ɓe kadi mi ñaguima allah yo duuso juut o wadda hen kadi cellal e kisal duumigal mi salmini mi yetti hohoɓe diine e aada mi ñaguinima ɓe allah moƴƴere mi ñaguima allah kadi nde jaccinta ɗanniɓe nde sellinta ñawɓe nde newnanta kadi wonɓe e kasoji ɓe kebta koye munen duttito kadi e galleji munen taw ko nawno ɗumen toon wonta ɗumen ruttinde machallah min mbiya on tan ko weltare e weytare artude saaha kala e plateau télévision huccidde moon e nder émission hirde korka machallah ko yewtere min kewi yuɓɓinande moon hitande foof so lewru teddudu ndu darima woni lewru korka hande noon wondude e koɗo men tedduɗo machallah kumpitiɗo kadi machallah ko noddirte ɗo ko machallah woni ko woni diine l'islam machallah on woni ceerno Abou Tall machallah imam zawiya attijaniya al kubra to to peka machallah calminenmo tan goppenmo kadi o salmitira e bandiraɓeɓe haade men natande yewtere nde hande noon machallah min jiiɗi yewtidde e moɗon ko fati e salatu tasbih inchallah ceerno a salminama a yettama a bismama a wiyama seydi Tall min beltima e garal ma ngal no mbiyanmi ni noddude sattani ko notoede ɓuuri sattude machallah min goppuma tan calmitira e bandiraɓeɓe haade min natande yewtere nde inchallah Tall Tall baraw billahi min cheitani rajim bismillahi rrahmani rrahim الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم بندراب جول بي يو بتلفزيون ليدي موريتاني دون بارون وند كلام من شال من يون من جوري مون من ياغي مون دواو من شال متيما بندرادو دبو تدودو سخنا روغي با من غاري نوتادي نودانغو مون نودانغو مون كو نودانغو الاسلام نوتادي اون كو واجب sabu noddede e noddagol islam ɗum so tawi a noddama aɗa foti norade minen ene wonani min weltade mawde e rendudema oɗo plateau inchallahu taala e namde ma e timuji ɗi ganduɗa foof inchallahu taala machallah machallah allah jarama on jarama ya allah yob moƴƴere min ñagui allah tan nde junnata balɗe moon moƴƴina battande moon machallah gurdam moon ne waɗi nafoore gure ko juute ko juute o wadda hen kadi cellal e kisal duumigal machallah no mbimi ni jiɗɗen hande yewtude koko fati e nguɗo juul mbiyetego salatu tasbih mbeɗa yiiɗi noon kalna kam holko woni salatu tasbih hol kadi ñawore wonde e oɗo salatu eyi bandira debbo tedduɗo mi salmitimama lawol ɗimmol min jaɓɓima namdema teddude e kadi e ndeɗo toɓɓere himmude ala kullin holko woni salatu tasbihi salatu ko juulu tasbih ko cubhinali machallah donc so wiyama salatu atasbih na ko indeji ɗiɗi paw pawtodirdi hen inde foof ne jogui mana muɗum banggue jogui ko firata jogui ko firata juulu hayso firaka andi haali hoore mum juulu ko kaldigal ko hakkude maccuɗo allah e allah ne kalda ɗum woni juulu par ce que haalat konngol allah jaaboma cujjana allah dukujana allah ɗum ene anda joni holko addani juulu ngu wiyede salatu tasbih laafa e muɗum ngu wiyede tasbih par ce que juulu ngu ene mofti cuɓi hinali ko ɗum addani ɗum wiyede salatu tasbihi won wiyoɓe ɗum a salatu atasabihi atasabihi tasbihi ɗiɗɗi foof ne woodi won wiroɓe ni won wiroɓe ni ala kullin sa yi wiyama salatu tasbih saabu juulu ngu wonko mofti ko en gadornoki yiide enen gowno yiide juul tan ko allahu akbar ñanga fatiha ñanga simore nanga e koppi ɗum waɗi nguɗo juulu noon wonko sowmi hen goɗɗum ko jiida ɗiɗo juuluji nguɗo wiya salatu tasbih saabu kala mouvement maɗa waɗa ko la budde cuɓi hinari ɗiɗi tawe ɗum addani ɗum wiyede asalatu tasbihi won wiyaɓe ɗum asalatu tasbihi
من يوم الصلاة التصابيح تصابيح يدي فوف إن غودي كون على كل وان قد جيني تان إفاسون عاجي بمعنى كونغولي كون ولا نقول تبانجي نياوري مرم دون نكادي بلوية كون نامبال بايو دينغال سبو هيوي يوتو بي ديرا تومبي بكي واني جوكو دي مجوكو داهي كو نوم نيوانا ليغا ميريال تاني ماوني باسكت أتانك كارن تاكو رندو كارن تاكو ليدي كارن تاكو يبوبي كارن تاكو بكادي وان دات بميكو كارن تاكو ene moji don ne kadi haale ande dum hokku dum exact to banne nyaawori mudum hadith annabi sallallahu alaihi wasallam ari sallallahu alaihi wasallam hadith annabi sallallahu alaihi wasallam ari men garo hen yeso sanga adude gele keddi de hende hadith o de ari de hadith o won andube yaarube hadith o ko celludo ko way andube heewa ina jaari ko humude sellude nyaawori mum ko humude yidaade yidaande wana humude waddiide kono ko humude yidaade wadeede e neddo tenen dum ne kadi ko yidira kadi bi maana ko bangi yideede e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam kono wona obligatoire wona hunde ko wire ko waddiide waddiide hunde yidaade yidiraade to bangi sunna annabi sallallahu alaihi wasallam sabu annabi haalino dum won mo haaldan mo o wi wad o haalan so wadi hol ko dangere he dum ko yeso men garo hen ala kullin won andube wobbe yaarube hadith o hadith cellul cellul won andube wobbe wi hadith o sallali ko hay wi be sallali be حيث توي ان جابيني ان توتي بحديثه وند او سلاني كور بعد كو دوال الله الله وون كو سومي هي موجيري موجيري دوم الا دوم دوم الا حيث ندي واوي دو سلاني كور واوي دو بوني واوي دو حرمي وند دو واوا كون دو فيي غاندال كو بوب كو سالي دوم كو فوف ويترا كو ان غان غومكو ولا صلاه دو ها دو واوت وي دين حرمي ان حرمي دو انن انن وادو بي دوم بي ان جاء دليل الله مير دو دليل نور دين اندو بي من يوند ان بار دوم ما شاء الله كادي كار دو مامي كادي كالا بدا حال ما هي كالا ما كو دفتر sahibi deftande ataw non kadon hala ma sha Allah to wala mi jam kalam he tobbe arwani rewe pam ko wayno deftane bi khata e deftane goddo ne godi ko wayno deftane bi qanun al qawanin al fiqhiyya e deftane wonde ne wodi be mawahibul jalili ko sharh al sheikh khalil so tawi ne do rutti moton mo yito be ngaddi ton wonde salatu tasbih wod e andubi di yarubi dum ko sunna mo nganduda e sunnaaji derudi sabari sunnaaji deedu ko en do joni wadde shafa en vitri en degel dum ko sunnaaji deedinaaji de wadde won andube yaarubi ni dum do ko sunnaaji deedudi sen yewi daftar imam al bayhaqi on kadi na addi dum ina sembina ina reddina himbe be kadi bi maara en baddum o ina shuru sharh dirdiri en addi deedo gede fuf himbe be ina deedini himbe be yo mbaa wadde dum don dum wadi non wadde dum de enen to bangi koy men nangirde dum ko sunna e sunnaaji annabi sallallahu alaihi wasallam nangirde dum ko huude hidaare hayso tawi ittata non won jigi be hen yande wonde wonde ko faayida kalaade heno ina laado e mo haaldanno dum ene ko don tuugni den ene wado salatu tasbih ko buri yawde laado no heno no wada ne wada e di ko non inshallah ne yama namde ma garoje inshallah labbi yaadu mabbe Allah e inshallah njidum ka garna kam e buri gonde der e o do njudo njul buri gonde der her buri gonde hande buri buri de kanyum kaali koy mon ko hadith annabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam mo dalli norden wonde ko kanyum wi wonde salatu tasbih o wadi o kañum hoorim haalibe burde burde wonane do goddo crey burde ko annabi sallallahu alaihi wasallam kañum hoorim crey de burde hadith ko hadith ibn abbas radiyallahu anhuma wi nala allah sallallahu alaihi wasallam wi bamum chawndido be abbas ibn abd al muttalib o ko bamum annabi sallallahu alaihi wasallam chawndido ndi nala do wi mo ema an baba chawndido kongol wi nala do mo ya abbas ema an abbas kongol gongol wi ya ammahu ehema an baba chawndido afabi gongol gongol gol o wi ko ala uqika mbere mi rokata ma an baba wala ala amnahuka mbere mi yedata ma rokkube e yedde fof ko hunde fayodinde ar mi rokkuma ar mi yedma ko hunde wonde fayide jono andibe haldo ko babu chawndido o wi mo dero gel no karmaami so tabi a wadiide ene wadi fayidaaji sappo moftiidi e ko jogormi wiide yabat ko Masha. Jonu hoddin faydaaji, yido faydaaji en haani e kala neddo jeebo television yi murtani, e kala jangul salat tasbih, yo waddum gam yilaade ko yirede hen ko. Gede sappo de. Gede sappo de. Choomide de der hen. Choomide yi hen gede garaw ni wel. De Annabi sallallahu alaihi wasallam wi mo sa wari deere juuldeere, man gar e juuldeere, Annabi mo sa wari deere juuldeere, mami rokke de ro gede sappo de jonu, ma dañen deere gede sappo. En gede garaw ni, o wi sa golli nguudo juuru, ma Allah yaafe bakatuuji ma. Masha Allah. Ene ngandi neddo so Allah yaafi bakruuji makko on arata Allah ko laaji. Illa man atalla bi qalbin salimin. So Allah yaafi ma bakruuji ma ko bakka taga neddo joonere jeengul.
ko bakkar ta kana do leptede so Allah labbi ni ma dido bakkuri fu halabi an garata Allah kana labi garde Allah e labi non on no jadim ko aljanna ma sha Allah wadde enen ne ene poy fodanade wawde wadde men gedal galaw ni bel annabi wi mu sallallahu alaihi wasallam wi mu ma Allah yafe bakkuruji ma gaddi di gadda wadde di bakkatuji di gadda wadde gelal do na l'islam bakkuruji mu di adi wadde di ma Allah yafu di bakkuri fu Allah den na da l'islam hanya de badda de badda salat tasbih kala bakkaake kala goful Allah ngal menda wofde Allah Allah subhanahu wa ta'ala yafra alam Allah yidi awwalahu wa yafama bakkar garwani wa akhiruhu e bakkar ma mbaccidu da wadde ñene pudi da wadde bakkar e ñere badda bi maana joom hawre lajal tukki on ñalama haajalama bakkar fudde do mak ko yolde won do ni fof Allah subhanahu wa ta'ala yafama bakkuruji ma mo na hala bi daud ko hala adi hanbi sallallahu alaihi wasallam nte hala nelaado ko hala joomi hala joomi sab Allah wiene der qur'an wa ma ataakumur rasul fa khudhu قالوا كن لا قد يجي وما ناكم ان فنته قد واعطي الله واعطي الرسول حال لا ولا حال قد لا قالوا كحالي الله وي لا قالوا حال غون وما ينطق عن الهوى ان هو الا قالوا كان كون لونغين تام كون كون لونغين تام كون ابيته بوتو لا دا حال غاسي سو لا دا حالي نون ان ملادو ان ملاد وري غون وري دو وري غو وي يافو ما بكار مو غادي لا وادي كو يافو ما بكار مو ماتي دا وادي وادي oyafo ma bakkat qadim boydo mashallah gile jomuno woni sanga dingral mum sanga chakaragal mum sanga ngadi chukagu chukagu jomuno woni belvi mum ne woni jeunesse mum kanyum yebere kanyum ni jontaru kanyum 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 sikarago so koyni fof so wi asbaru ar arab onol period jar ci en bakuri dumay ko ci yi non bakuru ci gadi o yafo ya fam bakuri mo boy wa hadithu e bakuri ci kessi mashallah bakuri ci kessi do wadi allah ya fam woni gade nay dero fo anabi sallami so bamum fewnodi ma allah yafur mum non machallah o wi kadi no ne kadi gofol so wadi gofol par erreur ne da wara no re humude tako erreur tawde atimane atimane par exemple ne joni hala humude kongol kala humude tako kongol ko farsi jaruda en tawi mem berne neddo wala wor ko kala taw neddo yila dum hala en metta berum to kala ala intention haadi dum wala jappana da tinani wala bada huuda tinani goful taw ka dum musidum taw dum musidum joge berdum dera gedi fos tawi a wadi dum a tayani wala ni a wofi Allah goful mo ngofda Allah ngol a tayani dum ni ken Allah yina yafuma mashallah woni joyi joyi wa am wa amduhu e goful mo ngofda Allah taw antante he da hanga la tay fi ne do tay yeptika jeneri ya randi setan sa itanne ne setan na hadu urbo den jom salo julde en wala salo wal wal gofi Allah di wadi en dero gedi fof tawi jom wadi o tuubi o nimsi Allah subhanahu wa ta'ala ma yafu ma halama mashallah ko noné kadi bakkar tokoso bakkar mo wadi tokoso Allah yafu so wadi kadi bakkar mawdo Allah yafu mashallah woni bakkuri woni gede jetati gedi di kadi dirde so wadi bakkar ciudido di bakkuri buri hewde aha bakkar cuudi de ayida tinane yeah, so wana kanko kamen baawa suddem kanko goto ene jeya in bakkatuji cuudi de yimbe mbada jamme nyalam subak kiira nyore sanade nguyka zina nyamde jawdele janani dabrude warde deddude tonje dero gede pop jomum ina yafe wadi dum mashallah kali shabbi non tuba bu yoro ma jom woppa nimsa e taw artata hen taw wala non e wad salatu tasbihira so wadi ma Allah yafum de do gede jamdu tuta hen ala dum do wala hujja don de cerno don yo daro don no feewi arandi heewi parce ben nani ko ardi ko don kay daro don no feewi o wi bakruji do jori cuudi di ma Allah yafu jom e bakruji peediri ma Allah yafu yafu jom kono non toujours ay dum do ko kalten do ko kanyum e gede goddi ni ngodi sa wadi ma Allah yafa bakkar ma Allah wadi ne moddi adu laakhar ko ri yato ko shaddi yato ko woppi wana yemi wat wof Allah mi wadi adere gede kalaade tan mi pari yen ala jango kadi ma arsa kala baro dere gede Allah ni heewi jarbi baade jom mayde e kay fraga dum do sam ko holade hodal dedo gede do neddo wadirtu men ko beydraade Allah wala beydraade dum tan dum do jussa neddo wara dum yato ko laabe berne makko o pur goofi en lutare Allah en hankadi kala ko wonno e caggal makko Allah subhanahu wa ta'ala woni jafaro Allah yafo dum woni dero gede sappo go ko bakkar mo adi wadde bakkar mo adi wadde e mo wattidi wadde bakkar keso e bakkar kiddo e mo tey e mo teyani e mawdo e bakkar mo e bakkar tokoso e mo suudi e mo fignil dido bakkuru sappo fof
annabi sallallahu alayhi wa sallam ko ni o wi ma bammako cawndi do sa golli dum do ma allah yaafi dido bakkuluji odo hadith non enen jeyden koy mojjinbe hadith o wadde enen eden bawi gollirde hadith o golli no sab enen mojjibe men heewbe fuura woliyaabe men heewbe jaba allah andu men dar aduna mojjibe men be fo ina mbare de no gede ngam yilanaade lenyol gol yilanaade ay do to mbida jiyaabe men ne gollo ay hono joni cierno saydo nuru tal saydo muntaka gasi ay kanko mo wada dum ko hunde fonde wonde hay do wure sahaji le diine di ene mbar kon ay do joni kadi yifunde pama no wadi jiyaabe allah no ngudi kanyum en kala moddere allah ne nany ene dande takor allah de woni hen mon ngodi en mbaddu men taw ko der kanyum tan gandi en mbaddu taw ko ganda woni hen kadi en mbaddu der ko anje tan wiyede wonde joom ni yilo hen inde wala yilo hen parce ara ko kaddo no denda comme yimbe ko haalobe haalobe kono non goro non min mbada fela neddo biomi wada ha dum do so modi himbe ko haalobe parce que do cierno ha wiyede bonani boné ko tawtorede de ko gondi ko woni ko so ewi wiyede de hol tagu tagore de allah allah ni wiyede nani nelal allah burdi windere badani wiyede wiyama sahirun wiyama kazzabun wiyama majnunun ala foko wiya donc an neddo so tawi wonde a felliti daranaade diire jab wiyede jab wadede ko la hakku ma ay allah ko lumburon hay hunde gasi ko dum woni faayido dum woni nandal fodde ko nambinda faayidaaji ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah mi sikkitana bandiraabe nani kadi ma sha Allah faami ma sha Allah e do non hol age mo joomun foti wadde salato e kadi holno wadirte est ce que wadi tan ko façon goto wala ni wadi façon ngaji kewdi e arandi nambe deedo didi ko nambe paayidinde to bangge duubi kanyum ko adi fof ni salatu tasbih won andube wiibe so tawi neddo dañi kala nyalawma ya wadum lawol goto kala nyalawma won andube wiibe non be mi sa ronki wadum par nyalawma eh mbada dum par aljuma e aljuma won une semaine sa ronki lewru fo mbada dum lawol goto sa ronki par hitane mbada dum lawol goto sa ronki e der ngurnam makam hay so lawol goto mbada dum ay jewdo e der ngurndam ma mbada goto o deja kalkilowo ene andi ko hunde fayidinde dum do andube be sa rutube deftere ko ni be biiri so tawi joom wayo par nyaloma so wayo par une semaine so wayo par lewru so wawa yo wad par hitane so wawa yo wad e der ngurnamu hay ko lawru goto donc dum do en gandi ko hunde ganda ma ene weebi wadde to bangi duubi non sukaabe ni puri yidde moddere allah e mawbe ka sabu cugule buri wawde jogade sembe wawde rewde allah ay neddo woni age mum do ne yaare tagara do fu hokkude doole mum de sembe mo allah subhanahu wa ta'ala kono yaade ha nay wonde rutto hende hankal ka ala choix sabu sa yaade jo ala je 50 ans 60 ans hankal jom no hodi juma c'est forcé ala choix automatiquement yaade nok awa amoyde awa yaade place mum dogu ya awa hayda kadar la ngi juma gasi woni yo wabe juma wona yidde be juma ko be gala choix be gala choix nde be jonti e cagaragal be jonti jaade to yaade ga jogade gaade nde be yahara juma ko sa yi be dutti be juma ko be gala choix auto pala ban god babira dum chamani jeri chamani chamani jago men auto pala mi ya o auto ala awa ro dal sa kuji awa wad mi kadisi awa wad tayer a halu kedda la kedda ngal sudal gasi heddo no sa yi sudal kadi mojjin mbele ko mojjinta ko ma wad récupérer ko monunda ko dum woni faido wa amma no somi arti e mbadi salatu tasbih salatu tasbih e wadde résumé pour labina de bandrabe ko darde nay darde nay darde ko nay il faut himbe be kadi be concentre parce que hade hunde darde be hen parce que ko hunde nganda hore ma ene namdi matsere mato wadda non wada hay ko wonari compliqué wadda no compliqué ci dum tewni woni go jom anniyo be juula salatu tasbih so anni don anni o est ce que sadi anni yo ade loto loto ngal lab ngal wala ko salligi djoumo de labu wonde salligum ala problème wajul salatu tasbih so mo djulo fi ba ni mi mbadi djula salatu tasbih ngam yilade hen mojjere di anni bi sallallahu alayhi wasallam hali hende ko jogo on anni so dari mo djula ko darde nay o djulat darde nay o djulat dero darde nay non won andube yarube yo sinno dirdi kor hadith annabi sallallahu alaihi wasallam wi kala ko faati na fila buri yideede annabi sallallahu alaihi wasallam wi ken bat masna masna woni darbi dura darbi chalmina ngummo da kadi ngadda darbi kedide be wona na fila ko non foti na fila ko non foti wonde par didi par didi dum buri
buri jalaade dum buri wonde halani sallam hatta non sindobe kono mi kam to banga horam mara gemi mara yoni hadith alayhi sallam yi badar di dadi do jonus jomum darima o habiri o janga fatiha so jangi fatiha o gayni o janga simore simore do wala kala simore do wawi o janga wala problem kala simore do wawi yo janga so gayni wa subhanallah alhamdulillah لا إله إلا الله والله أكبر. سو مين هو جاي؟ أدم دو جور كهون ساعس نيجول دكوا. باقي هذا سالان. كم تقولون؟ سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سو مين أدم دو ديرك جد ناي؟ وبيعون لا بيسكوي جوي. تقبل دو جنغي فادي سمار. فادي سمار. تقبل دو جنغي فادي سمار. سمار. ويا سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. وبيعنيه لا بيسكوي جوي. جوي. هو داري دو. tagal do jaj so gaytimini dum o wi Allahu akbar o nangay kopi so nangay kopi o wi subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la bi sap ha la bi sap ah deja sap e sap yi woni 25 no gas d'accord so gayni o wi sami Allahu liman hamida o darto so darti makad o wadon la bi sap deja woni 35 voilà chamata djuy so gayni wi Allahu akbar usujuya wala sap woni chapanay joy sujud garwani o ummoy sujud wi Allahu akbar o jotto o wieron kadi la sap woni chapanay joy e joy o gayni usujja sujud mako dimmo o wieron la sap woni chapanay jeegom e joy 65 so gayni sinno joni ko juruji keddidi o umma direct o daro me do watana fa o jotto o jotto o watta kadi sap sujud fo joro dum so joro dum pro heba 75 eh chapan nay les gay eh chapan tate do wala 75 darnde fof 75 foti hebde hen nono fur wadde deja do joro to dari wodi sapo joy wonange kope wodi sapo ni sapo ni nogas joy o darti mo woni chapan tare joy o sujji sujud mo garawni joni chapan de nay e joy o joti mo woni chapan de joy e joy o sujjiri gongo woni chapan de jeego joy o joto no o sujja do o wara don kadi tasbiho laabi sappo wona capanɗe jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi joyiɗi joni ni wona darde alwalir ni wona ɗimmir ni wona tatɓir ni wona nayɓir fof so rendi wona bima capanɗe 75 multiplié par 4 wa sikki wonata ko 300 ɗum ɗo woni cuɓi hinaali ɗi e kabbiraali ɗi e innaali allah ɗi fof woni bimana capanɗe temettati e nder nguɗo nduu so njuuru ngu timmi noon ko ñaago allah haaju ma abdoul lahar Allah ko kumto haaju hay sinu ni o wala nguudo njuul kala njuulu ngudo do juuli so gayni nyaako Allah nyaako Allah tagal ni njuula ko nyaagara Allah ko jaba taw do wi ko jogi ko soxlaani hay dar ko enen je ina tan je kadi ko sen nyaagi momo hokka en kadi duwa mo de sirru sa wi Allah rokkam kala ko duwi Allah jaabi ne be na duwa Allah ko duwa mo dum ko Allah subhanahu wa ta'ala haaju kala ko duwi Allah heddo non wadi ko gede tati par exemple dabbo bi Allah joni Allah kam zakaris yibbe kalis be mi ko ben ni jeya sa wi non tan ma wala Allah tan kalis est ce won mo yida kalis jonno so jom wi non don don ma woni adani dum wala Allah sogginat adani ma go wala imma dum ala Allah ne yidma wi odo maccudam odo so mo rokkima odo ndido jawdi adon do nyaagi ne wayi bewnudem ko yata l'islam ba wi Allah bar yidim ko pembe gardanam dum to laakhara so joom ari laara holle non teddule mawde holle non gede mawde wi dum do ko andi ay no de kadi hal parce que wote jon biya mi nyaagi mo mi nyaagi do duat fo jaba Allah mafta dum laara so ari laara Allah wi Allah yo kebirdu Allah yo duuj ma di ndon daadi biya jaba kadi ko kanyum mafta ma be andi sa jugo mi aduna a bewat ndena nata aljanna ko jeegol para parce que kaliso jawdan no bewna aha girel keddi ngel non wala won bakatuuji ni jogida wala won musiba pon or jippade ma Allah duuci na musibo duuji ndu wodaani ni bila jaba sinno wona di duuji kala no hande ko jom ko handu wi naati ngurdam goddo kala duwade Allah Allah haali ko Allah ngul nyaagereer Allah sa nyaaga Allah tikka aha kala mo wona Allah mo nyaagira fo metin so nyaagul kewi ron takko min awari gam bay wala andi ko sa ari gotol ma heb didi 3e mo hirbinare o do kam watti ko lawol ges ara di goda e sale ran sa jori be sale o ci telfo wori wit min kan mo mo sokri 200000 wol di problem grâce wala problem eh belo nyota hunko ko bas
goga de ka ma sha Allah mi sikitan bandiraabe nani kadi paami ma sha Allah dum non joni cerno hol conseil tottata rendo go conseil mo dokami rendo go ngodo rendo min dal burmi wawde conseil de ha tenkte o do periode cer ber jogi boris gor non mo namdata ma hol boris ko woni ay bonis mo jiri mo mi coupe ma kam mi defara coupe rewra fudi be conseil dine way arde après bonis mo biya mo ko den kata ko jomun no wite no kadi pour ko naftorto o fewnira dum alakhira mun ant ko ton faya ko fewniri kadi aduna mudum e kadi so Allah hokki dum yeri dum besngu kadi de Allah kadi fewnanta dum besngu yal mudum kadi rewna dum kadi e lawul kadi masha Allah masha Allah on bonis de kam on bonis kurdo momuy ko bonis mama a e bonis de nagal yebo yebo televizion Mauritania bonis o ni way neddo kala gondo e aduna secret kurdo momu mon de yitu aduna laakhar mum feewa eh yo jogo berno mo jere masha Allah so ne de yidima yidum so yidani ma yidan mo so anima yidmo so anani ma yidan mo dum de wori yemtinde nela sallallahu alaihi wasallam allah qur'ana in ya'lam illahu fi qulubikum khayran yutikum khayran masha allah ande berma mo jere rama mo jere kadi ne do fu mo jida yidanum jam yidanum mo jere mo jere mo jere de kebadum an kebadum adruma kebadum laharma besnguma jango jango busa dum en ngurnam men masha Allah ndu ko fo no wor wi sa ga bandi mi guma wode bandi ala juudo ko biet non tay ko ni bara mi burma ala ansa jaaso mi jaasa cerne e bena signala men waxtu men gasi joni ko conseil himbe ko ndutte Allah le cour Allah la ta teete la jeunesse surtout jeunesse ma tokki la jinna mabbe heewde famdu ko Allah rezigi bi ko yobe dende jinna mabbe jidda dum feew la dum feew yo bubbe be jinna on ko sey jogi mi gile do horam hay on yebobe tinude jinna modon yo Allah wallam wallam dende ngam islam ma sha Allah Allah jaarama jaaram ko tottere den waxtu gasi ha laabi ha wi cer ma sha Allah min biyata nimine kam min gala jobdima mi sikki kadi hande yebi yankobe kadi television al Mauritania kadi ma beltu ma sha Allah inde do yewtere bandiraɓe sehilaɓe musibɓe tedduɓe onon kadi mbeɗe mi yiya on Allah jarama on jarama mbeɗe yetta kadi mbeɗe jara technicien ji ɗi e kuuɓal kañumi e caméraman uji ɗi mi hokka moon tan kadi aadi ha saaha goɗɗo ɗene ndena ye gone jaam inchallah nder gaynaka Allah e nden kam mon wuuroye ladde funnague hirnague e funnague e hirnague rewo e worgo wassalam.